Est-ce que aɗa anndi an haade amen dañde kaalis? Mbiɗa? An haade amen dañde kaalis. An he, Yero, min mi wona. Non, si on vient pour danser, faut pas avoir les honte. Pourquoi aɗa hersa? Min mi waɗi ko mbawmi hakke bawal am. Ala, non, non, non. A dansani hannde, ñande premier jour mo dansɗa o, en dañino kaalis. No foti min nawiri galle? 200 euros. 200 euros, hannde en dañani hay 10 euros. Ah, so ɗum, a suka men wayno. Neɗɗo wona ñande fof baaba waɗi ngaari, a nani? Min mi leewima, mi diwi, mi waɗi coodi, mi waɗi ngaari, ɗum mbawmi. A nani? Yero, an ko waɗi? Ɓurlan, min a jibinani mi noon. Min a wona baabam de. Mais so min gummima galle, min ngari, quand on vient sur les routes, si on vient les Champs-Élysées, il y a beaucoup de monde. Il faut qu'on danse les bien. Mais pourquoi tu n'as pas dansé comme il le faut? Tu n'as pas dansé. Joni ndiɗɗa koye warta. Non, non. Mais so danse o yoni, dansa ha fewa. Ala. Non, non. An min hannde mbimami no pirumi koyɗe ni. Allah ne seeɗi min feera amru ni. Heddi ko Allah hoddiraani hannde yen dañ. Neɗɗo kay jiltoɗo hannde a wasat janngo daña yen. An ko ɗum woni. Min, ay, hay ko ni wa kannen ɗo. Voilà, kannen ɗo. Hay ko ni wa kannen. Kannen ɗo. Kannen ɗo ƴeewa hol tampo o. Ah, ko keɗɗa ko fof ɓuri tan. Non, hewde, so min kanni ɗo. Ƴeewa hol tinata ɗum. Wallahi ƴeewa hol. Ƴeewa hol tinata ɗum. Min mboɗo waawi amde de. Min mboɗo waawi nawde hoore ma, an a waawaa nawde hoore ma. So yiɗi, min Allah nawa bannge goɗɗo. Way yew. An a anndaa laabi ɗi, a anndaa métro, a anndaa RER, a anndaa tramway. Ɗum fof ko serdi tramway e métro. Seedi ɗumen, ɗuma ko bus, ɗuma ko RER. Tramway ko bus. Tramway ko bus. Yero, min mi haalani ɗum dal. Min wona Allah, wona Allah nani. Tramway ko bus. Aɗa ardi liggey o tan aɗa merdinami comme ça, tout ça, comme ça. Qui t'a fait merder? Ah non. C'est toi qui m'as merdé ou bien c'est moi qui t'a merdé? Wallahi, toi, qui a merdé les autres? Toi, tu merdé. Toujours, Yero, Amadou, Amana, Amana, an jiɗɗa. Man jiɗɗa ko mi fiya hooram nde leydi. Ha? Allah jogi hoddiro hannde tubakoɓe ma taw dokkira en tan. Dañal wona force noon. Ñande fof baaba waɗi ngaari, Yero min a waɗi kam wawi. Joni holko 10 euros, so min coodi ɗum bool maaro ko heen haarata. Wawi, koten, janngo ngaren Allah addu goɗɗum an. Ok, koten, koten, koten. Tawi coñcu ma ɗi golla mi wawa wakkanaade ɗon coñcu ma. Ɗon kalan ma ko am saag ma. Eyi. A mine ma ha joni. Eyi. Mine ma ha joni. A ɓuren ɗon. Ha? Ha? Ok. Ala problème. Ok. An, ɗeɗo balɗe fof mboɗo yiɗi namdade on. Mais vu que mi yiɗa haalde ko vie gonɗo galle o cuusa, ɗum waɗi mboɗo hersanno seeɗa. An kam, Amadou e Yero, holto ɓe liggoto? Inna mbimo Yero komi tampi, wi kam tan komi dañi liggey, komi dañi liggey. Yero ñallinta, wallinta. Liggey kam ma waɗ jippaade kam, kono harme jeeɗiɗi. Donc mbimi yomi namde au moins tawa andi hen quelque chose. Bah, bonne question, parce que sehil-am gooto, anen minen mbaɗdanno stage gooto. O wi kam, o yi Yero e baabam Tokoso. Eɓe ngoni hedde Tour Eiffel ɗo. Haɓe jogii liitel ko, haɓe liira. Yero en liira, kanko baabam Tokoso en ama. Hein? Moi, je voulais pas, mbimi bon, mata ko fenaani quoi. Attends. Wonde yimɓe waɗooɓe amanooɓe tourisme uji ɗi, ko kamɓe ko ɗum ɓe mbaɗata ɗiɗo animation ngaji? Je crois pas, je crois pas. Franchement, je crois pas. Ala. Mais so wi noon kay o yiiɓe, c'est que o yiiɓe. Yero kay e Amadou sa yii ɗumen tan heftinta ɗumen. Mais c'est pas possible parce que Amadou à chaque fois o immo galle amen, o yaha liggoyo. Bah, en tout cas, min de ɗum ɗo, il faut mbaɗen vérifier ɗum ɗo. Hein? Mais ɗeɗon gacce so woodi holto paruɗen ɗum? Wiye wonde mawnu, wiyete Yero mawnam e Amadou nana to henna ala ko mbaɗata so wona waɗde animé yeeso Champs-Élysées et tout ça. E ene ngama, o ene liita, o ene ama. Ɗum kay ko gacce. J'espère vraiment que c'est pas la vérité, hein. Mbi sikran ma taw fijat. En tout cas, min de ɗiɗo, min Aissata, ɗeɗo gacce kam keƴata e yam, so Allah jaɓi. En tout cas, sérieusement, franchement, min kam haala maɓɓe dal mooy loolu. En tout cas, bonni ɓerdam de. Pas de problème. Mbaɗen noon tan haa gonngol. Ok. Min mi ruttoto njanam toon en. Ok, vas-y. Bye. Yo, ça va? ɓuri. Ko njiɗnoomi wiide ma tan, ko je sais que aussi, gila nde ngaranmi galle mon haa jooni, je vois comment les regards que tu me jettes, tu me jettes les regards, je comprends, parce que parfois, quand on jette des regards, c'est parce que ça veut dire quelque chose, quoi. Donc, je vois les regards que tu me jettes. Njiɗnoomi faaminde ma tan, so taw ko affaire amour, affaire gilli, quoi. C'est vrai, depuis que je suis là, je vais dire que je vais pas prendre de femme, mais bon, taw ko affaire gilli tagata ma noddude mi ɗo henna, bon, je suis partant, quoi. Bon, mboɗo yiɗ ma, anndi ni, haade ma haalde, parce que mboɗo anndi, mi wonaa ngaaka de. Je comprends vite les choses. Quand tu fais des stratégies, moi, je comprends vite, quoi. Tu comprends? Il y a pas de souci. Ok, bref, mais min wonaa ɗum waɗi kam, quoi. Min noon, aduna kam ɗo, ko sujet baabam tokooso. Bamma? Ah, Amadou Kon, il n'arrive pas à comprendre le français. C'est ça qui me décarcasse. Comment il comprend rien dans la français, quoi. Ko noon o janngaani, c'est normal parce qu'il n'a pas appris. Oui. O janngaani quoi, donc min noon aduna hannde o ko sujet liggey mon o. O wi himo liggoto ko Veolia. Veolia. Veolia o yo liggoto. Oui. Mais o wi noon à la base Veolia ko la poubelle. Tu vois? Dégager des poubelles walla remplacer des choses, tu vois? Mais o Ko ɗum wi Veolia liggoto, affaire poubelle. Ko ɗum kay, ɗum firti Veolia. Ah. Ko ɗum firti. Donc, il a dit à mon père, o liggoto koye entreprise parfum, e fond de teint, ɗum hay min seeɗa quoi. Jooni noon, baaba mi wi, yo mi yaa mi yewtida e ma, mi haala ma, mi naamndo ma, holko woni e dow mum, tu vois. So min baaba mi sikki ɗum ɗumen quoi. Kanko, il n'a pas parlé? Non, minen kay o wi min o liggoto koye parfum. Ah, ben, peut-être on nanngat tan, peut-être koye parfum o liggoto, parce que ko mawɗo, ah. Mais Veolia, ça n'a jamais été l'entreprise de parfum. Non? Ah bon? Bah non. Bon, peut-être moi, min kam mi anndanaani ɗum no feewi, no feewi, no feewi. Parce que cikkatnoomi Veolia ko parfum, ah. Wonaa parfum. Mbimi, Yero, aan, holko ngannduɗaa heen? Parce que c'est ton ami, onon ngardi haa ɗo en non. Je voudrais que tu me dises la vérité, quoi, parce que omono waɗa, omono funto baabam, tu vois. Baabam yurtaade mo en bonnoy. Non, non, non. Donc, kaalno min tan, en vrai, ko Non, min liggoto kam ko entreprise. Entreprise o, min innde entreprise o ni yaltat kadi e hakkillam. Parfois, j'arrivais pas à ramener le nom de l'entreprise, quoi. Ouais, c'est ça qui me décarcasse. Mais ko liggey min ngoni, ah. Oui, mais c'est quel liggey? Quelle sorte de liggey? Holko mbattan? À chaque fois, so fini subaka, omo yaha, omo dawa, omo yaha. Mais nous, on sait pas de quoi il travaille. Il dit des deux choses en même temps, c'est différent, quoi. Je pense qu'il travaille de. Nous, on travaille, hein. On travaille de. D'accord. On travaille de. Ok, moƴƴi waɗde. Mais insiste que ko kalɗa ɗo affaire yiide en tout ça là. Oui. C'est dommage parce que aɗa waawi wonde baabam, tu vois. Hol waawi wonde bamma? Min? Hey. Non, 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 non. Là, tu fais de l'amalgame. Quoi? Non, tu fais l'amalgame. Tu fais l'amalgame. Moi, mi waawaa wonde bamma parce que mi heccaaki ma. Min e ma ko même génération. So taw, non, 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 Ramatoulaye, ne me dis pas. Amadou woni bamma. Kono min mi wonaa bamma. Sehil mum bamma. Non, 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 wonde sehilaaɓe tagaani min, min e makko foti duuɓi, kanko hecci kam, kanko waawi wonde baabam. Min ko mi jeunesse tokosel. Hay min, sa boɗɗi ɗo henna ko kosam arata. Cela veut dire ko cukalel. Boɗɗu ƴeewa, addu junngo ma, ar boɗɗu, boɗɗu tan. Non. Boɗɗu, min mboɗo anndi ko kaalata ma, boɗɗu ɗo. Ramatoulaye, sibu Allah, ar boɗɗu way. Non, laisse-moi. Sibu Allah, ko mi ñaagitoo ma annene, ar boɗɗu, hay gooto yiyaani amen, ar boɗɗu way, Ramatoulaye. Ar ndaar, ƴeew. Ramata, ar boɗɗu, ƴeew. Mi wona Amadou. Amadou ay. Mbaɗɗa, aɗa selli? Aɗa selli? Jam ɓolo kay. Mbaɗɗa e tampere? Ayri kala. Mawɗum, alhamdulillah. An hannde a yettaaki galle? Mi yewnima. Min ɓuri wallah. Wayri yiidam. Mbiɗo mbiɗa selli. Aɗa selli? Jam tan kay. Mawɗum. Ayri kala kay. Jam tan. Alhamdulillah. Eyyi Amadou, jiɗnomi anndude hoto an e Yero hoto liggoɗon? Min e Yero? Eyyi, s'il te plaît. Kalna kam holko golloton? Yero kay ma taw haalnima. Ala, o haalnani kam. Minen min liggoto tan koye société. Société holɗo? 23-6. Woni 23-6? En tout cas dal société o 23-6 ɗo min liggoto. Amadou, aɗa anndi ɗo en wona Sénégal, ɗo en ko France. So ɗon liggo, kalne bandiraɓe moɗon ɓe to liggorɗon. Yimɓe mbason dañde heen caɗeele. Caɗeele kam ala. Minen gila min ngari ɗo, ala e mon fof mo min mbi hoɗo liggoto. Wona. Min mbiya tan hoɗon nda hoɗon jippo. Wona. Ne woodi. Est-ce que on kalni amin hoto liggorɗon? On kaalani. Minen to min liggoto ɗo, min mbawi wiide mon tan ko nanngam min liggoto. En tout cas dal ko société min liggoto. Ay sa jaɓi ko société, sa salima ko société. Min foti. Ala, min ko jam tan ngarɗo. Mi ardani haydara, mi ardani wullude ma walla dugdude ma walla haydara. Ko garɗo han sabu Allah e nelaɗo muɗum, ya haalɗum to liggorɗa. Mi yiɗa kadi dañon hen caɗele, oɗon gandi an ko mawniraɓam. Mi yiɗa dañon caɗele. An, he, Aissata, minen min gujjani. Min mbaɗani neɗɗo, min mbaɗani agressé, min jeeyani dorog, min mbaɗani ko boni. Min pinat, min dawa société amin, min jippo, a faami? Wonde ɗo noon tawi kadi joni ka inspecteur walla ka inspectrice, kalna amin, tawi ka mbiya aɗa yawa waɗ enquête, kalna amin. A faami? Mbawmi haalandema société min liggoto. Ɗo ha tribunal de la Haye, ɗo mbawanmami. An société mo ala yinde, ala yettode. Société tan société. Société ji ene keewi. Société qui travaille société. Heddi ko noon nanɗo. Société min liggoto, ɗum tan mbiyanɗa. Sabu Allah. Amadou, haalɗum to liggorɗon. Aissata, woto welnu ɗo ɗemngel boom, aɗa yurmi kino ɗo. Société min liggoto hannde, ɗum min liggoto janngo. Tawi aɗa jogii goɗɗum ko kalta, kaala. Tawi ko ɗum kam, point. A haalani? Ko kalanma? A haalan to liggorɗon? Dilla so nannuɗo ɗum no dilla min arata ɗo boom. An ɗo ni woni aɗa ɓe mbaɗa min nannuɗo liggorɗon. Non, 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 non. Won ko ngannduɗaa min kam, Amadou, an ka jal, sa yaltima e laabi, diya o wona, ngonta koye amde. Pourquoi nous, on sort, on fait des danses? Pourquoi on danse? On n'est pas des danseurs, on n'est pas des musiciens, on danse. Pour quelle raison? Billahi ko ɗum yawani en. Pourquoi onon ƴetton tan ko boni tan ɗakkol e ɓalli amin he? Pourquoi ko ɗum woni? He, stop! Stop, comme, stop, stop, stop. À un moment donné, il faut arrêter, d'accord? Onon noon tampini yimɓe ɓe. Vidéo o nan ɗo, mbeɗa jogii ɗum e téléphone am. Ko wawa wulde, ay hannde koye 21e siècle ngonɗa. Mbiyata ko min wela waɗi huunde min teyi. Kono mbeɗa waɗa hay goto tinani. Vidéo o nani. Groupe aji WhatsApp ɗi fof jogii. Ala fof to vidéo o tournani. Poftine yimɓe ɓe ya. Hol vidéo? An neldi vidéo? Mi yaltina ɗum. Oɗon ndaara. Min kam waɗi ɓe vidéo ya. Min hol ko onon so gacce ne mbaranno hannde poɗon ko mayde, ah? An kam baaba Amadou, min kam baabam hannde. Hannde o hersi. Ay groupe famille men o, vidéo ko heno naati. Famille o? Groupe famille men, famille kawa e wuro men. Allah. Famille he, heno naati. Oɗo vidéo kay ala to hersi, ala to hedda, eh? Oɗo vidéo partout yeehi. Gotol hay, hay gotol o haalani e télé hay groupe he. Ɗum o holko cikkoton? Ɗo en yimɓe ɓe France addi ɗumen ɗo ko liggaade karam kapet woni ɗo en. Yimɓe dawat ene jippo, onon worɓe mawɓe kellifaaɓe. So yimɓe dawi tan jahon taw ko onon jahoɗo mbaɗoya casiyagal. Onon on poti hersude de. Ko ɗum addi moɗon ɗo en. Baba Amadou, min babam waɗanam proposé liggey. O wiyan mi ar naata e maçon. On maçon to woni, min kay ɗum ɗon ko mi anndude. Oɗo kay hay plongeur wiyanamo yo ya waɗoya la plonge, o wi ko waɗata plonge. O waɗata plonge, an ɓuri wonɓe ɗo ɓe. Yimɓe fof ko ɗum mbaɗata. Yimɓe heewɓe ko ɗum mbaɗata. Addi mon ɗo so tawi ko addi mon ɗo ko waɗde sasiyagal. Ay no ngartirɗon ni, ko toon minen mbason warde minen. Voilà. Allah suur amen. Quelle honte, quelle honte, vraiment, mais vous avez abusé. Oɗon poti hersude. Oɗon poti hersude, minen hannde min natti jarde hay mbuuɗu. Hay mbuuɗu min jarata. Ko Amadou Yero nana mbaɗa ɗum, ko Amadou Yero mbaɗa ɗum ɗo. Mais cikkuɗon ko mbaɗɗon e vidéo ko, honko nafata? Ko keɓoton heen? An plonge, ene moƴƴi, aɗa waawi darnude galle ma. Daña heen 20 euros, 30 euros. Yero, an holko manque ma? Yero, mboɗo hokkuma argent de poche chaque mois. Des fois ni mbeɗa haɗa hoorema mbeɗa hokkuma. Navigo ma, carte Navigo ma, tous les mois ko mbaɗannomo chargé. An holko manque ma ko jiɗɗa? Le pire, o hay babam ala ko waɗnani. Baba Amadou ala ko babam waɗnani. Hay kalis o ñaagimo o wi hokkuma o naldi debbo makko, o itti hokkimo. O ƴirtini o liggey o wiya liggoro. O ala debbo ko gel makko, gel makko hokkat gel. He. O dañi ko gel. A fotani haalde an. De ko mbaɗɗa ko an ɓuri bonde. Onon ɗiɗo, y a pas un qui rachète l'autre. Non. L'autre. Vous êtes pareil. Tous les deux. Wallahi kanko kereyata. Min kanko tan ɓurnoto, min komi deeɗo tan. Kala ko min naati ko Yero naati min. Mala? La wallahi. Ay, onon jiiɗa wonde. On jiiɗanam liggeyaji, on mbiya on liggeyaji. Mawɓe kellifaaɓe. Oya, ɗum ala problème. Vas-y, viens, on part. Moi, je perds pas mon temps avec ces gars-là. An joni yah, min ko babam mi sohluma. Ko kalanɗo ko seeɗa, so mi foti ma andu. Min hersi hande ma. Aɗa nodda, aɗa wiya ko c'est moi qui crée les An créé kay Yero waay. C'est moi qui crée les situations. An windi scénario o, an waɗi créé situation.